yamde sappo e jeeɗiɗi silimaji capanɗe tati Dakar e to Nouakchott, yamde sappo e jeenayyi silimaji capanɗe tati to France. Moussa Oumar Bari. Horejo fedde dawro IFDG e lulndiyankejo laamu ngu hono Sellou Dalein Diallo suuti kongi makko arani caggal wote référendum eyi walla ala ko fati e doskal leydi ndi o waɗi ñiŋoje mawɗe faade e général Mamadi Doumbouya. To Cameroun ñawore wargo Martinez Zogo fuɗɗitima hande seedeɓe ina jokki darade e yesso sariya ɗiɗo e mabɓe kolliti ko hesɗi e mayde o jaydenkejo to radio Amplitude FM baranoɗe nder hitande ujunnaji tati ɗiɗi mbiyeten e nogas e tati. Gila hanki faade hande horeɓe leydi adunaro ndu ina gostodira kongi to New York caggal Emmanuel Macron e honoreɓe makko hande horejo dowlaji jentude Amérique suuti kongi leydi Europe nani ñiŋoje immorade e Donald Trump. tedduɓe heeɗiɓe rafi on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji no wawi taw wona bettere wonande rewendiɓe dawro leydi Guinée saabu lolniɗo laamu ngu hoorejo fedde dawro IFDG Sellou Dalein Diallo o waɗi yewtere e nder mayre o waɗi ñiŋoje faade e hoorejo laamu fadde ngu général Mamadi Doumbouya yewtere nde waɗi caggal wote référendum leydi ndi o holliti ɗe wote kolliri ko dartare nde ɓiɓɓe leydi ndi jogui gam haɓade laamu omo ganduɗa ko général Mamadi Doumbouya keɗoɗen kongi makko. Chacun aura pu constater par lui-même qu'il n'y a eu ni adhésion par moni fof yeni hoore mum kadi jaɓani jeere e nde fenande e yesso sariya gon seppo ina foti jokkude gam yaltinde leydi ndi e caɗele ɗe wote baɗaɗe ala ko woni sona labtingol liɓal laamu ɓe jiiɗi andinde min wonde wote o ko eɓɓore démocratie kono ko ɗum kollitgol doole ko ɓeydi hen ko woni ina heewi ko ngakki e pewjugol ɗe wote ha tengti e uddugol médiaji rendo gam salade sarde kabaruji ko faati hen ko ɗum woni ko CNRD yinno hollirde yimɓeɓe gam wiide yimɓeɓe gooti comme une consultation populaire.